Ville Air. Barekelle mon do way, barekelle mon do way. Maayo mango kule sukara barekelle mon do way. Jatte yiye kanu mangal fetilaji barekelle mon do way. Habibu Bohadu di Mamad Tafsir. Da Omar Sube Salum Demba. Mo Makka sori. Jama sori. Dagala sori. Mo Amina Jula. Mo Bubu Jula. Jatte yiye maayo mango. Jatte yiye maayo mango. Habibu Bohar. Abdul Mama. Mojo Bogar Rigi Mamad Tafsir Umar Sule Salum Demba Jalte jiye cukalel laaɓe juuɗe bandiraɓe mi salmini on mi juurima on mi yettima on vraiment ha tan ko weltare aduna mi weltima e so taw Allah o jaaɓi ko jiimi ɗo ko na ɓuumna ɓernde par ce que ko tagata na ɓuumna ɓernde gonɗo ɗo fof no jogii identité ko mawɓe ɓolɓe gonɗo so taw a waɗi metin ala ko ari so wona cukalon ɓernde ma no hula ɓernde ma no ñawa mais ko wonɗo ko vraiment na jeyna hakkille na weltina yimɓe minen hannde hamin belti Mousse Hadiya Jagana ko on wallete ko suka togoso o woni koye e ɗum ɗo sukaku makko ko le jeunesse hande ko jeunesse o daroto walla en minen hande ɗo min goni ɗo so min mbi hamin gona maire so wona hamin tampina sukaɓeɓe mais so taw cukalel woni suka am wonde sukaɓe koɓe jiiɗi fo heɓe mbawi arde makko ɓe kalnam ko ɓe beela so salima ɓe kaɓa hen makko mais so taw ko mawɗo maɓe goppun ɗum gueɗal taw gueɗal ngal na bonna yimɓe ɗum noon hami ñaagi onon jeunesse ɓe tinno ɗon nangono min ha Hadiya Jagana ha wona ɗo maire ha wona ɗo député ha wona ɗo président assemblée ko ɗum min ñaagi Allah yallah waɗan en jaam yallah rokka en ndam so jii on ngari ɗo hene depuis 17 heures oɗon ɗo jooɗi oɗon ɗo cabbi joƴƴi noon ɗo hene sabbi noon ɗo hene ko yidde honorable député Hadiya Jagana bandiraɓe Hammadou Hunare naaɓe ko heddi hen ko heewani de dokke kam bulletin o jaafoɗon dokke kam bulletin o jaafoɗon ko heddi hen ko heewani et je pense que mboɗo sikki on keftini gonɗo ɗo e wutte mo ɓornima o oɗon gandi réaction mo waɗi ɗo e nder commune de Hammadou Hunare woni président Macky Sall oɗo hôpital baɗaɗo ɗo hene mboɗo namdo on hol baɗɗo ɗum ɗo hene ko président Macky Sall bourse familial hol gaddude ɗum ko président Macky Sall ɗum tagi golo yimmiɗo e leydi he enen fof en jiyani koye men no poɗɗen yirude kal jiɗɗo Macky Sall arte e nder leydi he on jii bulletin o on jii hoore puccu ngu on jii wurandu makko ndu noon ko signe parti démocratique du Sénégal woni hen woni maître Abdoulaye Wade e président Abdoul Karim Meïssa Wade ɗum saabi jogademo ko stratégie woni kanko président Macky Sall saabi hamin ndendi min goni neɗɗo goto mala amin mbawa hebde majorité e nder ensemble le 17 so Allah jaaɓi inchallahu rabbi mbatten haqqille e honorable député Hadiya Jagana amin ñaagui noon duwaw no feewi nde Allah nawrata Hunare yeeso merci beaucoup merci Hadiya Jagana ko yettude Allah e yettudema nde wonno ko dokkeɗa ko aɗa wawani ɗum ko dokkeɗa ko aɗa yoddi hen ko dokkeɗa ko aɗa handi hen Hadiya Jagana min mbi Hammadou Hunare naaɓe fof no potiri so tawi on lemima on jii dow on jii less on ƴeewi caggal on ƴeewi yeeso tuggande ma laamu fuɗɗi ha faade ñalawma hande en jiyani hono Hadiya Jagana goho mo yodde laamu ɗiɗi Hadiya Jagana laamima gila wona nguɗo laamu tan gadi Hadiya laami ko adi leyɗele ɗe fof adi laamade Hadiya laamima Congo Hadiya laamima Dakar Hadiya laamima Hammadou Hunare
hadi so tawi nattiɗo gila de waɗani laamu eɗen gandi enen Hammadou Hunare naɓe fof en tini ɗum noon so tawi haadi e noddi laamu poɗɗen ko notade haadi e jagana gadi haadi e jagana so tawi laamima tan Hunare naɓe keƴat on calminama. mi salmini goto fof inde mum e yettode mum kadi mi salmini gardiɗo dendagal ko ardiɗo ko foof haadi noon en mbimo haadi Seydi Diagana o ari ɗo noon addimo noon wona wasde makko wona hasde jogademo wona hasde kadi andude ko yahata walla andude ko gollata addimo ɗo noon ko yidde wallude enen ala sago daroɗen hen par ce que neɗɗo wawa yiide ne yiiɗi hunde taw daranta ko ɗum ta felliti yiide aɗa yiiɗi hunde noon ala sago tampana ɗum ta felliti kadi tampude kadi yo ɓernde ma kadi won wootere. onon jeyda Haadiya Diagana kono minen won ko min gande makko sabu duuɓi jeetere emin gondi Pontinoir ko moƴƴo ko ganduɗo politique ko jiɗɗo yimɓe ɓe hande mi haala noon président de la république Macky Sall so tawi o immima Dakar o ari Brazzaville Haadiya Diagana kanko ardotomin o waɗa biyeji avion tawi woni temeteri neɗɗo walla temen nayyi o waɗat biyeji avion aller retour min jaaha min jaɓɓoyo président de la république Macky Sall taw omo jogui haaju Brazzaville ɗum wona goho wona ɗiɗi wona tati kadi so ɗum ɓenni so tawi Haadiya Diagana waɗama e liste département de Kanel wona hunde hawde yimɓe ko hunde wonde saabu o gollani coalition Benno Bokk Yakar nde président Macky Sall laami 2012 ha to gonɗen hande ɗo o waɗi moyen makko e darde makko e foof ɗum noon so tawi o waɗama e liste département Kanel wona hunde fonde hawde yimɓeɓe min nde darmi liste o jimmi suppléant Haadiya Diagana e Daouda Dia mbiɗa nahi jamma mi noddumo téléphone direct o noddi o ƴetti mbimi Haadiya Diagana félicitation saabu golle ma dokkeɗa ko golle ma gadduma ɗo nde Amadou Ba waɗa candidat 2024 élection présidentielle en ñakki chance wonno ko Allah hoddirno ko ɗum tan wonata so Amadou Ba laaminoma onon Hunare naɓe on gummorɗo saabu waɗino saaha Amadou Ba joguinoma e makko hoolare ɗe ganduɗa onon on ganda ɗo min mboɗen ɗum kala jamma e ñalawma min kalda téléphone kanko e ancien ministre Mamadou Talla. Haadiya min mbima Seydi Diagana a hokkama ko mbawɗa a hokkama ko ganduɗa a hokkama kadi ko jooduɗa machallah an ka lamɗo guila hanki taw hande arani kadi lamɗo jibinete wondi kadi ko hen jibdineɗa kadi an a nafi wuuro ngo guila hay batte wonani hande kadi min ñaagui Allah ko yo Allah ɓeydu hokkuma doole mbaw ko e doole beele Allah hokkuma kadi polgu mi kongolam hen juurani ko haalerno fo haalama ñaaguimi Allah tan ñaaguimi Hammadou Hunare naɓe le 17 nde wonata 18 heures yaraw en nani wiiw ko ɗum tan ñaaguimen keewal ngal fo e cuusal ngal fo yo won nundal carte ɗe naata no foti natirde ni wara hay goto sel wara hay goto selmbu fof yo rew lawol inchallah son jaaɓi eɗen mbawi eɗen cuusi eɗen nundi kadi eɗen joga hoolade en mbi Haadiya Diagana cukalel keccel laaɓa juuɗe caganagel cagaɗeji kange ene ŋatiri yontaɓe kadi en mbi Diagana gadduɗo wiisiyo o moƴƴo mbiɗo eɗen momto gonɗi meɗen Haadiya Diagana mami haalane ɗo ha mbiya kam Allah andi kalande ɗum Assad Diallo won sukaɓe nangganoɓe ene mbaɗa e kaso mbiɗa somi wuuri mi selli min Haadiya Diagana ala fo nanggeteɗo e wuuro he ɗum noon hamin ñaagui Allah an joomam Haadiya Diagana yo Allah hokku en victoire yo Allah hokku en victoire caggal yettude Allah ko julde rasulullah sallallahu alaihi wa sallam e ko weltare tan mino Moydama Sar darade ɗo ene ni mana no boɗa haala ene waɗi plaisir e tugande mana guila 17 heures ko ɗo min gonno oɗo base ko minen berti ɗum minen pewni caligi minen komin babiraɓe min duyima yo Allah hokke sago ma e yidde ma ko jiɗɗa ko yo Allah newnu ɗum kadi newata so Allah jaaɓi hayyo Haadi hayyo Haadi hayyo Haadi Diagana hayyo foyre meɗen hayyo ballo meɗen hayyo giɗo meɗen hayyo jama meɗen
nafoore hunare ari hayyo haadi hayyo haadi ewa assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala o barakatuhu yettude allah e yettirde allah enen jettana haadi jagana allah enen fof mbiyen alhamdulillah en keeɓi ken cikano haadi jagana a leeli a arani e hunare guitta min e ɗeɗo tampere haadi jagana rewɓe amen so lelima ɗanata ko saabu holɗum poussiére tampini min usine min maayi buubu wallani min haadi jagana vraiment sukaɓe rewɓe ɓe kadi goyi saabu holɗum GIE ji kewɗe ne gara ɗo ene ɓenna ɓe keɓani buuɓe ɓennini haadi jagana hamin jinno ngala ko adi hande saabu jeunesse o maayi kala baɗɗo football ko haare jamma ñalawma saabu haalisaji ɗi ɓe moftat jeunesse yiyani hay hunde sa yi lelde ɗene kamɓe ko kamɓe moftata haalisaji ɗi haadi jagana wallu min haadi jagana min jiiɗe ngara guitta e hunare e tampere saabu holɗum hamin gandi sa ari hamadou hunare gartuɗa ko e gonga gonga mo gonduɗa o ɓuuratamo jatuɗa o mbondi dabo cama ko babeɗaɗo jiɗɗo gonga ko pocciɗo gonga Abou Konate eɗen gandi kañumne ko gonga mo ganduɗa ko développement jiɗɗo tan ɓamtade hamadou hunare haadi jagana sa yaade dawde jabirama hamin cuusi saabu ko mborodi Fouta yonti noon haadi jagana yonti noon gila hanki yonti yiɗede yonti yiyede yonti dañede yonti kadi heɓede yonti haadi jagana alhamdulillahi oɗo délégation nde huccitire mum ɓe mbi noon jiɗɗo laamu ma tawra bamum haadi jagana laamiɗa ko gila hanki taw wona hande Habibou Jagana nde laamu futti ɗo nde ko kañum fuɗɗi laamu ɗo ngari laamiɗo ɗo kanko ɗofti ɗum duusi ɗum ha dañi ko dañi ko andi noon an sa wiyeɗe laamu o cattuɗa ko laamu tawɗa kadi ko laamu ɓe mbi noon kadi ya laamu yoddi koye cukalel laamu ko yoddima koye Haadi Jagana laamu ko yoddi koye ma kadi amin caggal Allah caggal ma leegal jingue woni numéro 1 leegal seɓɓe woni numéro 2 leegal mabou woni numéro 3 leegal toroɓe woni numéro 4 fas woni numéro 5 dendagal kone wone Hamadou Hunare cemɗe ɗe fof no potirno woni ko caggal ma fas ko woni gore kadi woni ko caggal ma gore woni ko caggal ma kadi noon emin paami amin jotori kadi emin jooɗe to gonga amin gandi ko dari ɗo ko fenade ala hen ko gonga woni hen ngari amin gandi subaka law so salatu wiyama Allah ko bar onon fo nden tan ɗo kartal ngal ko Haadi Jagana jeeyi ndene noon pucci ngu ko kañum jeyɗen wutandu makka ndu ko kañum jeyɗen goto nden Haadi Jagana cettene tampere dañen foftere sukaɓe meɗen fof pofta e hande rendinen ɗo ko Haadi Jagana nde wonno ko suuha joddude laamu noon yodi ko cuulen e minen min jiiɗi haalde tan ko faate alhaali enen jeunesse o gande wona yummiraɓe ballete gande kadi wona babiraɓe ballete wallete ko enen jeunesse o wallete ko rewɓe wallete ko suuhaɓe nde wonno laamu ko mawɓe jogui laamu kono ko sukaɓe jogui doole nde wonno ko kamɓe goni woroɓe ko kamɓe kadi ballete noɓe gotiri kamɓe kadi ballete noɓe liggori ɗum noon enen foof ndenden ballen Haadi Jagana nde wonno o ari ko wallude jeunesse o foof o arani wallude tan ɓeeɗo o acca ɓeeɗo nde wonno so tawi neɗɗo hunde umminima ko umminma ko nde wonno a tawi sukaɓe ne poti walludema e ko umminma ko enen foof eɗen gandi fandare makko e darde makko nde wonno so heeɓi laamu ngu ko jiɗɗen ko enen foof en keɓat ɗum noon ballen Haadi Jagana ko adi ko sakkiri ko kalami ko banggue saisoɓe to kala keɗen mbaɗa yoɓe tinno ɓe toppiro saisoɓe ɓe nde wonno neɗɗo ko ɓuuri hewde hen hande ko saisoɓe piyata yimɓe bon ko heddi ko ala caɗele donc so tawi foof on timmini on jeehi on kolli min mititaji ɗi woni kala bawɗo wodde yo andu kam vraiment hamine caggal Allah amine caggal mum kuñindagena katta Haadi Jagana a xerxerentena katta Haadi Jagana ye ora mura xama xay sonin ko takku wàllu Sénégal
Allah gana tammudo ñeeru ko tan koyoy o su wona ngote takku wallu Sénégal dangani aya gani ke siime takku wallu Sénégal ani ke siime wona wote Hadiya Jagana dangani wona wote Khalilou Wage dangani wona wote Dawda Dia dangani wona wote Mbondi Dabo dangani. Assalamu alaikum rahmatullah. On calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere min mbiyon onon fo yon ngumu mbiyon Jagana mbiye Jagana gandon onon rewɓe on maayi on lorima on leftima ƴew tan ɗum hol fore jiiɗon mbusiyel ñoma ko bus sappo mbusiyel ñoma ko bus sappo en tampi en maayi en lorima en leftima en jiiɗi liggade en donki dañjede liggorɗen en jiiɗi wuurde en donki dañjede guurduɗen ɗum noon enen fof ndenden ndegene haadi Jagana o walla hen no darirɗen o nanda hen no guurduɗen o danda hen kadi no dardirɗen sukaɓe meɗen enen guurdirɗen kadi eɗen jetta Allah eɗen jetta bamen Mbooli Dabo min kalfinima Allah min kalfini min mbima Jagana Allah waɗi rewɓe Fass minen fof ko min gotum wolto min gonno Allah itti min toon addi min ɗo Hadiya Jagana kalif ma Allah kalif ma rewɓe Hamadou Hunare Tam ha te rewɓe leegal Fass hay mo yiyani Fass nani Fass kala gujjo diddar nangate ko Fass kala gujjo diddar nangoyte ko Fass min ngala ndiyam min ngala courant ko fuɗɗa tan worta amin ñaguirma sibi Allah so tawi Allah hokkima sago ma yidde ma amin jiiɗi ndiyam amin jiiɗi courant nemo kellede en waɗi fayida baɗnemo so ɗum ɓenni amin jogui GIE ji amen so GIE ji so tawi GIE ji noddama te ko ségrégation ɗi nodde ɗi goppe an noon min jiima darde ma e mairie ko enen gonduno saaha fof waɗan poñƴe nanguddade wuttama wi haadi oppu ko kalta o an a wawa politique ko kalta o wara haal ɗum o yaala yimɓe fof ndendi pote men woda kadi poɗɗoma nanamo rukku wiya Hadiya woto wat ko mbatta ko kamɓe yimɓe wonɓe toon ɓe ɗum noon amin gandi so Allah hokkimo o ardimo o ala gardiɗomo inchallahu taala fofo rendi fote makko. Toutes les jeunesses Hamadou Hunare femme nene caggal ma jeunesse jingue nene caggal ma jeunesse hayre nene caggal ma jeunesse Mabouɓe nene caggal ma jeunesse Gorée Fass nene caggal ma jeunesse Diablo Rouge nene caggal ma donc ɗum noon ene wayno a heeɓi jeunesse ji fof woni debbo hen woni gorko hen fof ko caggal ma woni ko jinno wi ɗon toutes les jeunesse gandon Hadiya addani ɗo particuliyagal non par ce que min meeɗi wadde ɗo tournement min noddi Hadiya Jagana minen jeunesse o wi ko onon tan walla ko wuuro ngo fof mi ñaagon soɗon mbaɗe sélection wuuro ngo fof mi ko ɗum tan woni ko gumminimi min mbi aha min mbaɗirno tan ko pour fey peley kono wonti gonga o neldi min 150 000 yomin mbaɗir ɗum coupe min petta ha wela ɗum noon ko jeunesse o jeeyi andi ɗum ɗon ko beelama mawɗo wonande jeunesse hamin jaare makko 8 paire maillot 2 maillot 4 maillot Angleterre 2 maillot Chelsea 3 maillot Belgique eyyi ɗum ko kanko waɗi ɗum e min mbiya on alhamdulillahi rabbil alamin Allah ko jiiloton ɗen en duuɓi kewɗi en dokki heɓde hannde Allah hokki en ɗum woni Hadiya Jagana hannde en dañimo ganduɗa hoorema hannde en wawi darade en yotan en hujjoji meɗen eyyi saabu jeunesse Fass woyino ko heewi ganduɗa hoorema en yinno ɗum heɓde en rokki ɗum heɓde hannde caggal Allah e nelaɗo muɗum Allah min ɗamini heɓde ɗum min ɗamini Allah e nelaɗo muɗum e ballal Hadiya Jagana ma wallu min keɓa ɗum saabu hannde sa ƴeewi hannde Fass won hen en jooɗo 3 jours walla 4 jours keɓani ndiyam won woɓɓe ganduɗa hoorema courant hannde saɗi charge téléphone ma jaaha hedde ken yaade 1 kilométre walla 100 métres walla 300 métres pour charger téléphone ma parfois acca téléphone ma wala toon ha janggo jaaha gaddiya ɗum par ce que a ala courant galle ma il faut jaaha gacciya galle hoddiɓe téléphone ma wala toon waɗi ɗum ko manque de courant won wawno wadde ɗum mbaɗani par ce que am joguino possibilité wadde ɗum mais ɓe mbaɗani min jiino mo ganduɗa hoorema hannde somin jaggue muɗum hannde ene wawi waɗande min ɗum waɗani min kadi ko ɓuuri ɗum mi nanani wonde mi nanani Gorée mi nanani on assalamu aleykum population Hamadou Hunare assalamu aleykum population Hamadou Hunare mbiɗon ko yonti jimmi ono fof mbiyon ko yonti avant keɗen puɗɗo
ono fof mbiye yonti avant keɗen puɗɗo ono fof mbiye yonti avant keɗen puɗɗo rewɓe ɓe mbi jonti sukaɓe mbi yonti mawɓe mbi yonti enen kayen en mbi yonti Abou Dalla wi yonti Mboni Dabo wi yonti Mamadou Sakon wi yonti min wi yonti Jiigi wi yonti Mabou wi yonti Hayre wi yonti Basuji wi yonti Maymoudou Konté wi yonti ko avenir jeunesse haalete o ene ko avenir département de Kanel haalte o donc ƴeften temps men keɗoɗen ko haalde o yimɓe paama natti juutde keddorɗen tan ko monsieur Hadiye Diagane e Bamboni avant ɗum ɗon donc jimmi ko yimɓe fof paama ko haalte ko hol importance ɗum ɗon Hammadou Hounare heɓi commune ko en 2009 on instant minen ko lycée Kanel min goni ko 2009 darimi ɗo e Hammadou Hounare ƴeftimi haalde konngol faade politique j'avais même pas 20 ans caggal ɗum ɗon noon ko heewi rewi ɗo hen Macky Sall o are leydi Sénégal ko 2012 Fuuta koko yejjiruno 2012 Kanel koko yejjiruno 2012 Dande Maayo koko yejjiruno 2012 Jeeri koko yejjiruno mais caggal 2000 julfade joni holko Macky Sall waɗi e département de Kanel Macky Sall sa ƴeewi Dande Maayo hande faade ɗo hene komo Macky Sall waɗi ɗum ɗon sa ƴeewi hande emploi des jeunes Macky Sall waɗi ɗum e département de Kanel sa ƴeewi machallah e on jarama waɗi sa ƴeewi banggue rewɓe les financement des femmes Macky Sall holko waɗen département de Kanel sa ƴeewi emploi des jeunes Macky Sall holko waɗen Hammadou Hounare oɗon baɗande en ɗum ɗon foof noon ari ha ɗo e élection législative e mi coalition Takku Wallu Sénégal ene fof en ndendi mbiɗen jaadata koye Macky Sall holko tagi jaadata e Macky Sall ko fuɗɗi wadde ko ɗum jiɗo jokkito ko waɗi ko oɗon saaha enen o suɓini yen au niveau département de Kanel ko honorable député Daouda Dia o suɓini département de Kanel ko honorable premier adjoint au maire de la commune Amadou Nar monsieur Hadiye Diagana enen noon hunarnaɓe sen keeɓi fartange en keeɓi chance ɗi hunarnaji en suuɓe en waɗe liste départemental wawde yoltude hujjaji Hammadou Hounare holno mbatten so wona jagantemo sa ƴeewi rôle député ko hollum ko ƴewde caɗele diwan mum jaaha assemblée nationale mbiya minen Hounare hamin jogui probléme inondation minen Hounare hamin jogui probléme ligguey minen Hounare hamin jogui probléme financement ɗum noon il faut ko ma mbawa gotenen monsieur Hadiye Diagana o yaha assemblée générale o wawa yoltude hujjaji hunarnaɓe so tawi enen en balli goɗɗo mo ganduɗa waɗa liste national walla kamɓe hay sinno waɗama eɗen gandi o wawa ɓenude way kono ƴogol rawano ni jara koye ɗonka gartata koye ɗonka enen noon hunarnaɓe mbiɗen en jiiɗa yaɗo ɗonka donc mbaɗen choisir mo Macky Sall waɗi choisir o enen en jaani hay nokku koɗo gonnoɗen ɗo gonɗen ha joni sa ƴeewi ko tagui ɓe mbaɗi choisir monsieur Hadiye Diagana affaire nde watte créé nde en 2008 kamɓe gonno poti noir kamɓe mbaɗi créé affaire ko ɗo no woni ha ñalawma hande o donc kanko o yahani hay nokku de o wiyete ko ala yano artite wonno so tawi woodi jaaɗo kanko de o yahani enen hunarnaɓe hay nokku en jahani jimmi tan ko tinodiren ganden politique wona ƴattoje politique wona mallugol politique wona critique politique o jogade programme eɗen gandi monsieur Hadiye Diagane jogui programme sa ƴeewi hande le financement des femmes min de no gandirimomi ni mboɗo wawi rokkude assurance ɗo devant Hammadou Hounare foof sen keeɓi ko jiɗen ko financement ma ara rewɓe Hammadou Hounare mboɗo wawi ƴeftude assurance sen gootini Takku Wallu Sénégal ɓe gañum ɗo Hounare ma en keeɓ financement ɗum mboɗo rokkum assurance ɗo heɗo ngallo dingaral sen gootini Takku Wallu mboɗandi sport Hammadou Hounare ma yaaru yeeso sen gootini Takku Wallu mboɗandi oɗo probléme somi ba ma Hadiye Diagane réglum définitivement sen gootini Takku Wallu mboɗandi ceydisaji men ɗi ma ɓeyde yañede sen gootini Takku Wallu Hounare ma heɓ maison de jeunesse sen gootini Takku Wallu sport mon ma waɗe gazon
sen gorni takku wallu gotanen ko l'espoir sen gorni takku wallu assemblée nationale loi faade jangde éducation ma mbaɗum défendre musieji ɓeyde nder département de Kanel hande école o gandi hewɓe ala musieji école o hande sa ƴeewi sukaɓe natti janggude o janggaɗa hande wiye artu ɓawo janggo mais sen dañi député gonɗo assemblée nationale han wawi wiide minen fuurankoɓe emi jogui sukaɓe poti janggude donc ma wat défendre ko ɗum ɗo wondi rôle député ko yaade assemblée yolta hujjaji yimɓe yolta hujjaji rewɓe yolta hujjaji worɓe yolta hujjaji yimɓe foof voilà so ɗum ɓenni aussi eɗen jaade coalition PDS hande ardi ɗum ko le doyen Abdoullah Konate eɗen gandi hande darde makko mako e nder hunade gore legal gore mbiye gore sorgali jago mbiye gore donc mboɗo jarno population hammadi hunade foof to gaydiremi noon ko salminde jinnaɗam jiɗɗomi korsinɗomi darniɗomi guila hanki taw hande soir ɗoyde monsieur Amadou Samba Kane donc mi mbima Allah jarama a jarama kono noon yimɓe mbima ko yonti ko haadi e jagano oɗo joɗiɗo ko suho mo gandanɗa hoorema min ko gonga min mbayri yindirde mais mi seedima wonde toute la jeunesse de Amadou Ounaré ma to wawi wonde e dune baba adama en foof omo hokki ɗumen gueɗel mumen omo yiiɗi kadi ɓen cawdomo mbawa yadude makko pour ɓe mbawa gollude ko woni Hammadou Ounaré ko noon ko Allah hokki on ɗum no wawi noon hewɓe ganda en dañi kadi feccere wonde woni haadi e jagana wonno ko joom sens ndo ari o bonnani o wonde mawɓe rewe caggal mumen kanko no ittina hen gueɗal ha hande kadi ko Ounaré jeeyi ngal ɗon gueɗal hokka wonde suppléant dans le département de Kanel jogorɗo aussi rewde e Daouda Dia kanko woni haadi jagano oɗon ɓesgo Hammadou Ounaré mi salmini on kadi idoro noon caggal bisimillahi rahmani rahim yettude Allah yettande on Allah mbeɗa yetta jeewam dariɗo o mbeɗa yetta lembel ngel lemaki hay hunde ngel hono Maymoud Demba Kassé Hammadou Ounaré naaɓe caggal ne jettumi ɓeɗon jettami ko ceerno Saydou Nour Tall radiallahu taala anhu Seydi Tall kala ko woni am gueɗal makko ne hen gandon ɗum mbeɗa yetta noon kala mo yettani sababu yettata Allah mbeɗa yetta rewɓe Hammadou Ounaré fotiri foof surtout noon rewɓe leegal maɓuɓe ɗon guidortomi tawde ko ɗon ɓootam dasa mbeɗa namɗo Hammadou Ounaré naaɓe mbeɗa andi noon mi ala ɗo gaño leegal jiinge koye ngalam mangal ne toon daɗiɓe dariɓe ha tiiɗi eɗen nanganimi min wonda bo leegal soninke walla mbiya leegal seɓɓe enen ko noon kewɗen wiide eɗen jetta toon musidɓe meɗen nen toon dariɓe ha tiiɗi hono Djiby Sall e joom suudu mum e galle mum Dede Camara e galle mum o wona pociɗo o wawarde kono noon mbeɗa andi ko hen men o woni kadi ɓesgu makko fof ko ɗo woni e kala mo kaldiɗo makko kadi ko ɗo woni ko guiɗo mo ganduɗa mo yejjitta hay goto guiɗo mo ganduɗa yeeso caggal mbeɗa wiyamo Seydi Camara mbeɗa wiya denɗam Diandja Wasaba yo Allah yurmomo yaafomo yaafomo jul foof gorko moƴƴo dimo danejo o wiyani komi calsano tan meho ala kala ko kewe leegal ma ɓum gaari makko idoto onon leegal makko fof no gandi ɗum noon yo Allah yurmomo yaafomo mbeɗa yetta guiƴam sehilam hono Diawre c' est à dire Poppo Diaw joom suudu makko jamma ila ñalawma kala o dari mine dari o meeɗa sikkitade o meeɗani yurnade o meeɗa wiide
fofto seydi diaw mbeɗa andi leegal gore onon gore naaɓe no on gañima wuro ngo onon gore naaɓe on gañima par ce que ko dilli ɗo ko dilli ɗum ko fof onon waɗi dille ɗe e gardogol Mamadou Abou Sokam ko denɗam ko baaɗam sa nani denɗiragal ko miñam woni ɗon min taniraɗo goto eɓe gonde mawɗo mabɓe hecciɓe ko duuɓi kadi ballowoɓe haqqille biyeteɗo Habi Diarra kadi ko bandiraɗo debbo dadiɗo tiɗɗo mbeɗe yetta noon baaɗam miñam mbeɗe yetta baaɗam miñam Penda Kalidou Ali Mamadou Leɗele onon mbiyata Penda Ganguel hayso ala ɗo mbeɗa andi ɓerde makko ɗo woni kanko e galle mabɓe e joom galle makko e sigen fof ko ɗo ɓe goni teɓe cornaki hen ɓe ñuɓinaki hen ɗum noon somi darima ɗo ko dernier meeting mi haalat mi yetta ɓe to mbiyam mi Sinthiou Malé to min hokkuno inde ɗe mbimi Sinthiou Malé ceerno Mansour Baro ari wi Fass dadiɓe rewɓe dadiɓe ha tiiɗi nan toon jasirani caggal jodom pooli ndu haaba hono ardi bonnani Fati mawɗo miɗo wima Seydi Talla an hokkimi cuusal to gore to mbiɗa bamboli kawmboli woto reyaru caggal minen ko yeeso ma min goni caggal ma min goni e baɗam denɗam par ce que ko joom suudu denɗam matam jong debbo daɗiɗo dariɗo ha tiiɗi kala ɗo jaɓɓuɗa e min jaɓɓuɗon min ngala he sikkitare mbiɗo wima Seydi Jong e mi yejjitta noon Hammadou Sel Jong de jahowo jamma yaha ñalawma hay goto yiyata ɗum kono kala ɗo naati so yalti tawa haaju peewi onon ganda ɗum mi andi noon ɗum Yero Coulibaly Seydi Coulibaly Allah jarama jarama mi yidarde ma to leegal mon to neɗɗo haalata leegal ngal kay mbeɗa andi haɗi aɗa jogui toon doole kono noon minne ɓe jejjitanimi de leegal Fass mbeɗe wiya Allah jarama on jarlama tinnoɗe noon woto gorenaɓe pooron de tinde woto gorenaɓe pooron par ce que mi yii doole gore no foti tawde ko dernier meeting mi haala noon mbason heppande mi seeɗa mbeɗa salmina Ibrahima Diallo cukalel laaɓa juuɗe garɗo wallodirde amen tew wallata ko hoore makko kay sabu ɗum ko cuɓaɗo o nani joni suko ndendornade ko haali ko parti o suɓimo gila dow ha telli less ɗum noon min mbima Diallo di courage sa heppani tan so Allah jaaɓi a yahat par ce que mi yii mbeɗa heptinma somi asi ha leegal sebɓe mi haali toon denɗam